يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tagaka honoma wogodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yimoɓe ngolle nayodengame jamajibimede borodowinde so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo dewo biir capantati lewru seet hitande ujunnaje ɗiɗi e noggase ɗiɗi ɓataake men ko faate tarihaji annabaaɓe annabi borodowinde julɓe cuute alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo men konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo en jetti joomi men baɗɗo en jeyaɓe leñol annabi men tedduɗo mo jaam e kise ngoni en jetti joomi men tagɗo men waɗi en juulɓe waɗi en kadi fulɓe eɗen beela ɗum en jetti joomi men tagɗo men dokkuɗo en jiiɗe e nande e ɓerɗe e miicaade ko moƴƴi e ko boni yo Allah rokku en rentade e moƴƴinde en juule annabi men tedduɗo mo jamirɗen en juul e mum saabu juulɓele men faade annabi men sallallahu alayhi wa sallam way kono balyel tenise sa fiiɗum e ɓalal artata koye ma ko juulɗa e annabi ko fof koye ma faati en duwanima jinnaɓe men nde tawno ko en yamiraɓe e deftere Allah teddude yo en duwono jinnaɓe men wuurɓe ɓe e mayɓe ɓe kala Allah ni haaɗi en e deftere mum teddude ufnade jinnaɓe men walla yennudeɓe walla huddeɓe walla mettinde ɓerɗe mabɓe lesɗinen sawtuwuji men les jinnaɓe men woto jaɓɓiren ɓe paɗe men nehetonɗen ɓe ɗigganen ɓe ɗoftoɗen ɓe ɗon ɗoɓe mbiyani yo en goppu joomi men mo dewɗen o en jaari sernaɓe men uddiɓe haqqillaji men e jiiɗe men ha ganduɗen deftere Allah teddude pirani men laabi woto men halkade musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare tv moni kala ɗo woni yo jaam kisal duumo e muɗum alhamdulillah lewru ndu ari ha ɗo amin mbiya on julmo wuuri weltare tv kala ene waɗa julmo wuuri dendagal bandiraɓe ɗo gonɗen pop yo Allah rokku men tawide mo wuuri taw eɗen celli eɗen cellira eɗen gonde yaajede kono kadi Allah ruɗ en muñal ganden Allah wondi koye muñɓe Allah wondi koye muñɓe nde tawno kalde Allah subahanahu wa taala haale deftere mum teddude wiyande qur'anil karim o wiyata o wondi koye muñɓe inna allaha ma assabirin ballikkinoɗen muñal muñen haade men yettade musidɗo men ceerno Kaliidu Abdullaay Sih mbatton haqqillaji moon to télé Walfadjri sanga 17h woni hande waktu jeyɓijo sanga 17h kikiɗe min jogui yewtere julmo wuuri hakkude meɗen e musidɓe men wambaɓe Amadou Thioɓeri Ba Kaliidu Tukkal Malal Ba de Gali Tukkal Ba nonne kadi ene wonde yaadi mabɓe kala so tawi hande oɗon jiiɗi heɗade pulagu jeehe to canal 214 walla jehon to page Facebook Walf TV Walfadjri suudu men so Allah jaaɓi ma on keeɓe hen ko laaɓi so Allah jaaɓi hade men yettade ceerno Kaliidu Abdullaay Sih min dokka moon docteur Djibiso docteur Ngana docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen
docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe julɓe kala wo iwi to leydi Mauritanie oɗo saha mo tawi to leydi Sénégal to wiyete Kidira sa ari haɗo Kidira sara juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle maire wuuro ngo ko ɗon docteur Djiby Sow tawete docteur Djiby Sow ene waɗa julmo wuuri dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon ɓen ɓe o safrata ɓe o jokkodiri omo wiya ɗumena cellal e kisal yo duumo e mumena docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala hande omo jogui wittoji mawɗi ɗe o witti hakkude leydi Sénégal e Mali e nokkuji goɗɗi kala ko fate banggue yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis meme prostate soppis hernie tension diabète koyɗe musoje keeceji musoje kono ne kadi reedu yandu ha hewdu rafi fofde docteur Djiby Sow ene sammita ha laaɓa sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sow taweteɗo hande to Kidira mbatta ko 00221 77 00221 77 244 92 81 so tawi noon ko numéro makko leydi Mali ko 00223 70 85 72 47 on noon ko numéro makko WhatsApp sa jokkodire docteur Djiby Sow ma heɓen ko laaɓi bodamanta annabi wodaminde tawreta linajila zabura limata qur'ana dawngam wodaminde tawreta linajil zabura limata ceerno Kaliidu Abdullaay Sih bisimilla maɗa a naati studio o min calminima min juurimama kono ne kadi en beltanima ceerno Ousmane Ly mo ganduɗa ɗoftowo men dande mum welde ne ɗoftere men e yewtere men buuɗal yurmeende ko fate banggue tarihaji annabaaɓe ko ɗon calminten dendagal bandiraɓe julɓe kala min juuroɗen ha to galle Aboubacry Saar to Ndulmaji Dembe e ko taari ɗum kala e dendagal bandiraɓe ɗo mbawi wonde e nder windere nde kala en jejjitani équipe Weltaare TV kala Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɗo gonɗon ene gonirɗon kala hakkude Mauritanie Mali Sénégal Gambie hay diaspora o kala min calmini on min donimon min beltanima on saabu duuso moɗon saabu ko watti ɗo hen ko kala ko onon dokki en fartange e fayida wadde ɗum hande noon ceerno Kaliidu Abdullaay Sih teddinirɗen ndeɗo hen yewtere ko banimen debbo tedduɗo woni sohna Hadja Hawa Ka mo ganduɗa ko joom suudu docteur Abdourahmani Ka jiɗɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ceerno Kaliidu Abdullaay Sih bisimilla maɗa calmina bandiraɓe haade men natande jewte meɗen sabu ɓorɗo windere dugnama Musa Khalilu yerala Seydi Saar mi salminima mi wima mbani ba mi jetti Allah kadi Allah artiri yen e moƴƴere mum e bawɗe mum en calmini Weltaare TV foof kono noon en calmini Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en calmini dendagal julɗo foof ɗo woni ko wona ɗum ko en calmini wanniraɓe men rewɓe moƴƴuɓe dariɓe tedduɓe muñɓe jambareɓe suusɓe ɓe jarata caggal ndu lewru Allah teddundu wiyetendu lewru korka darde mabɓe cuusal mabɓe muñal mabɓe mbawka mabɓe golle mabɓe joɗɗe ɓe defana en kejjaje eɗen leeli eɗen dani haɓe gasna ɓe pindina en ngal jambaragal so ɓe leltima ɓoyataɓe gimmo ɓe paye pittugol lawƴugol kahe ɓe gasna eɗen leeli ɓe paye jeere ɓe dugga ɓe gartira ɓe gona e fewnude ɓe gasna so hiiri ɓe caggina kumtaje ɓe ɓattina en nguleki nangue nguleki jeyngue tampere gasna kadi ɓe defana en bottaji ɓe ko jambareɓe ɓe ko suusɓe ɓe ko munɓe ɓe ko waɗɓe fayida eɗen ñaago Allah yo Allah hokkuɓe saggoji mabɓe kamɓe rewɓe eɗen teddiniraɓe nan ko mbatten ɗo ko tengti e lefol annabi Yusufu ngol en teddiniri debbo foof ɗo woni en ñaaguima Allah yo Allah waɗanɓe jaam yo Allah moƴƴanɓe yo Allah hokkuɓe saggoji mabɓe goto foof yo Allah hokku ɗum ko foftini ɗum taw ene heddudi cellal mum ene daara
nde wonde ɗum ko nema ko wona ɗum koye beltidiri dendagal jinnaɓe kono noon en jetti en jejjita jinnaɗe men moƴƴo mo ganduɗa kañum woni sababu garal men ɗo e nokku mo gonɗen hande o mi wiye kaw Haruna ko enen makko jeeɗata wuuro to ko jinnaɗe men moƴƴo Haruna Ndiaye kañum woni sababu garal men ɗo eɗen ñagonomo Allah moƴƴere nde Allah waɗata mo e nden ka mum ko jaɗoto men ha Allah artiramo ɗo o tawaten ɗo dow jaam ko wona ɗum ko Seydi Saar mi wima bisimilla mi notima noddago maɗa en du wonima julɗo foof ɗo woni jokken golle meɗen ɗen nde hande kadi ko annabi Yusuf jokketen ɗum noon mboɗo hettima inchallahu taala Seydi Saar. ceerno Abdullaahi Sih ɗon ɗum woni ɗa bandiraɓe rewɓe calmindaɓe ɗo nde tawno famɗinta debbo so wona neɗɗo pamɗuɗo famɗinta debbo ko neɗɗo tedduɗo teddinta debbo sa yi lamɗo ayi ceerno mawɗo ayi neɗɗo jontaɗo fof ne teddini debbo kono kala nde jiiɗa neɗɗo jawiɗo debbo famɗiɗi debbo usti debbo waɗi debbo no kon faɗo ni ayi neɗɗo pamɗuɗo ayi neɗɗo mo teddani ayi neɗɗo mo horsani hayɗo yeeso Allah subahana wa taala nde tawno debbo koko ɓesnata kala ko ɓesnata koko nanguete lekki ma ɓesnowi waɗoki mangoroje waɗoki tamoroje walla naggue ma ɓesnowe walla kala ko ɓesnata aɗa teddina aɗa yiiɗa hay guessa ma se ɓesni aɗa horsina ɗum ha ɓurta ñalata ko yebde debbo ne ko noon wayi debbo koko ɓesnata ñallata ko yeeɓede teddinta fawete dow kono kala neɗɗo koynowo ɗum ko neɗɗo koyɗo wona tedduɗo ceerno Abdullaahi Sih ko mbiɗa e mabɓe koko selli nde tawno korka so ari koɓe jamareɓe koɓe dariɓe jamma koɓe dariɓe ñalawma enen worɓe ko en ndewat tan gatten lelɗen ko kamɓe kette gueɗɗe kala ɗum noon eɗen mbi yo Allah jarnu tampere nde ɓe tampi nde kala yo Allah wattuɗum ɓesguji mabɓe darja ha ɓesguji makkatul mukarram ha ɓesguji nannaɓe aljanna ɓe jaahi annabi sallallahu alaihi wasallam ceerno Abdullaahi Sih hanki musidɗo men goto o wi'aten kal inde makko o wi ɗo kalanɗo en Yusuf ɗo naggue makko fulɓe ma jalam ɗo noon wonde aynaɓe naggue ngue omo andi maggue jibin ko ɓoyata o waɗi ɓernde makko noon so naggue ngue jibini gaari komin jeeyi so tawi jibini ñale noon ɗum ko an jeeyi ɗum noon naggue ngue jibini gaari komin jeeyi ceerno Abdullaahi Sih ɗum noon kam ko tinam rokkimi nde tawno komi Yusuf tan eyyi komi Yusuf ɗum noon ceerno Abdullaahi Sih garaten koye jewte meɗen ɗe jewte men hande paaɗen koye annabi Yusuf ha hande en gaynani annabi Yusuf ko maayo annabi Yusuf ko jontaɗo annabi Yusuf ko tarih mawɗo no feewi ceerno Abdullaahi Sih ɓe nawi e jeyi dadiri ko sabi ɓorɗo windere otomin to gasata lamɗo o nawi Bunyamin yaade muɗum kamɓe aɓeɗe jogori hoodde fatude wuuro mabɓe ceerno Abdullaahi Sih ɗon ɗo lamɗo nayi Bunyamin ɗon jaranden holno ɗon wayi ceerno Khalidou ɗon jaronɗen on saaha hankkadi eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol a haali gonga ko ɗon tigui jarannoɗen ɓe nawi Bunyamin Yusuf e yimɓe mum mawniraɓe duttima wuuro to ñaagoyimo kanko Yusuf o wi ala min jaggata so wona momin tawi kakel amen e bagage mum a haali gonga ko ɗon jaronɗen on saaha hankkadi ɓe nanguimo mawniraɓe ñaagoyimo Yusuf tinno woppu min jaada e ngel ɗo cukalel omo jogui babiraɗo nayejo no feewi babiraɗo wona celluɗo so tawi min kooti min nawanimo ene jogui ko jogori jibinde ko wona ko weeli no feewi joni nangu goto e amen goppamo kanko Yusuf heɓiti wi ala mbiɗa mooli Allah e nangude momi tawani kakelam e bagage mum en kaali hanki o wiyani mbiɗa mooli Allah e nangude mo wujjani min nangami tan ko gujjude bagage am so wi noon o fenat wadde o renti fenade o wi min nangata so wona on momin tawi bagasel amen e dimgal muɗum ni so min nangi momin tawani bagage amen e dimgal mum de wonata ko min tooñi ɓayde ko noon min nangata so wona momin tawi bagage amen e dimgal mum ɗum waɗi mawniraɓe noddodiri ɓe joñoyi banggue ɓe gone yewtidde holno mbaɗeten on saaha noon
rawbil ko kewɗo doole en mbi ɓiɓɓe yaquba koɓe hewɓe doole no feewi soɓe pinni ɓe laawima hay goto hattanani ɓe ɓiɓɓe annabi yaqub so tawi woodi e mabɓe laawiɗo jiita ko leeɓi ɗi enen jula wutte ɓandu ndu haɗa wawi liggude hen ko wayno hudu suru allah e mabɓe hewde doole banu israil en kam ko hewɓe doole ɓiɓɓe yaqub ɓe ko hewɓe doole soɓe pinniɗo ala ko wawi deññudeɓe so wona ko yalti e bammaɓɓe ko ɗum tan wawi deññudeɓe goto e mabɓe ara tan mema jomum taw ko kamɓe gummidiɗo gotel walla immi koye ko immi e mabɓe ɗum tan wawi deññudeɓe so wona ɗum hay goto wawa deññudeɓe hankkadi on saaha biyeteɗo rawbilo nde ɓe donki hebde buniyamin nawtude ɗum to babiraɗo to o noddiɓe o tikki o noddiɓe o yoɗon gandi joni no mbatten ngare joni mbaɗen dani no foti jeereji goni e misra ɓe mbimo woni hen ko jeereji 10 o yaha ko jeereji 10 goni e misra joni jehene kam to jeereji to ketta noon kam toon kanƴi foof lanci toon ɗi haaɗi bona bonne jeereji ɗi foof min mi yaha galle lamɗo mi yaha galle makko mi lancita galle o ha laaɓa mi helamo kanko foof joni hankkadin mi andi poɗɗen heftirde buniyamin ko doole oɗo lamɗo alay saago kolle mo doole so wona ɗum en keɓata miñiraguel men guel kolle mo doole jaltinen doole moftuɗen nde oɗon gandi eɗen luuɓa doole allah luuɓen doole jaltiɗen doole ɗe kumpiɗen doole ɗe kutorɗen ɗe eyyi jaltinen doole ɗe jeehe kede jeereji 10 ɗi onon foof onon jeenayo bonnoye jeereji ɗi min goto mami heej galle lamɗo ɗo mi hela galle o ha bona sen mbaɗi noon maɓe kulɓe dokke miñiraɗo o jaadana makko koten seydi Saar ko ni ɓe mbaɗi on saaha noon ɓe pokkiti ɓe paayi to wuuro to ko ladde ɓe gonnoɗe ɓe kalda saabu joñoyima ladde ɓe kalda ɓe garti ɓe paaye wuuro he seydi Saar ɗum noon mi artirema konngol inchallahu taala. est ce que hawɗo ñalawma hannde mo gonɗen banu israil en eɓe keewi doole ɓe kewani saabu en timmani hay million ngaji seeɗa koɓe seeɗa ɓe kewani kam ɓuuri famdude hannde e nder woni comité ji kala kono noon aɓe keewi doole ceerno Abdullaahi Sih ɓe ladde ɓe gonno aɓene doni faade wuuro mbete ɓe keeɓi wadde ko mbi ko so helde jeereji ɗi helde galle lamɗo walla ala. eyyi seydi Saar mbiɗa mbete ɓe dañi wadde ngal gollal walla ɓe dañani eyyi caggal nde o wiɓe ni henne caggal ɗum o wayli o wi walla so tawi ko galle lamɗo o ɓurani on garon onon jeenayo kettone galle lamɗo o bonnon galle o min mi yaha to jeereji 10 to min goto mi bonna ɗi kanko o ɓuuri hewde doole e mabɓe ɗum waɗi ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe paayi galle lamɗo to nde ɓe paayi galle lamɗo to woodi ɓe o yaadi heddiɓe cari e wuuro he kono noon juutani saabi kamɓe ɓe gandi ko lamɗo ɓuuri tidde so tawi lamɗo heɓama tan ko heddi ko wona ko tiɗɗo no feewi juutani heddiɓe tawtiɓe ga ɓe jeehi galle lamɗo kanko rawbil mo kalɗen ɗo o noon so tawi o wulli wullago woto kala ko nani dane makko so tawi debbo cowiɗo nani wullago debbo o bosat ko wonno e nder reedu mum ko yaltat sawtu makko ne satti heewi doole kono noon kala nde o finni ko deññata fitina makko ko so yani yasin ko deññata yasin o ko immi e bam makko deññatamo ma ɗum ara memamo tan o deeƴ kanko ɓuuri hewde doole e dendagal ɓe o jiidi baba walla ɓe o jiidi yumma e baba won konngol noon wi oɗo sifa jogui ɗum ko biyeteɗo e mabɓe chamouna o kono konngol ɓurgol lollude ko rawbil caggal ɗum o haalde mabɓe kaɗo haala ɓe jeehi ɓe paayi galle lamɗo to ɓe naati galle Yusuf ɗo ɓe jetti ɓe dari yeeso makko kanko Yusuf o
rawbil heɓɓiti wi he lamɗo joni joni dutta yamin min ñamino ko ɓuuri labde min mbaɗi jam jam kono an ndeka a anda jam jam min gari min punti min goyi min mbaɗi foof kono noon min gandi ɗum nafataɗo haydara joni aɗa andi ko addi min miñiraɗa men o junjun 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 gartirama e juuɗe amen junjun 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 so wona ɗum mi wulla ɗo wullago woto dendagal leydi misra kala debbo cowinoɗo o heddotako so wona mo boosa somi wulli wullagam go kala debbo cowiɗo gonnoɗo nder leydi hema boos saabi wullagam go joni noon ko laaɓi tan garta miñiraɗo men o joni joni yo arto e juuɗe amen walla mi wulla wullago woto kala debbo cowinoɗo ɗo yaranno fof ko ɗon reedu ndu haɗata o jibinat joni joni hayso ɓiɗɗo timmani o jibina maaya ɗon tan to dariɗo leeɓi ɓandu makko juuli wutte o leeɓi ɗi cirgini mbayno pontoje ni ɗe juuli wutte o ɗe jalti boowal o yani yasin o laawi tan on saaha Yusuf ene jogii ɓinguel nde wiye Afrasim Yusuf heɓiti wi ɓinguel ngel ɓinguel baba ɓinguel ngel wimo nam o wi yamem o waɗa bamma o waɗa yamemmo hay dariɗa o janɗo yasin o ya memmo tan Yusuf ne andi habaru o cukalel ngel ari jaggi e jungo makko memi jungo makko tan yasin o deecci seydi Sow tikkere makko yeehi ha laaɓi ceer on saaha o yecciti e miñiraɓe makko ɓe o wi hole moon memɗomi ɓe mbi ala koye minen hay goto amen memanima hay goto e amen memanima ɗon noon kanko rawbil jannoɗo yasino o wi ko memimi ɗo ko de ɗum ko awdi e awdi baba ɗum de immi koye baba ko memimi ɗo ko ɗum de immi koye baba saabu min tikkaram ala bawde deññude ɗum so wona ko yalti e baba walla ko yalti e baba ɗum waɗi o tikki lawol ɗimmol nde o tikki lawol ɗimmol Yusuf e hoore mum immi ari yetti jaggimo felɓiti koyɗe makko liɓimo e leydi mo yane dow leydi Seydi Saar ko ni mana Yusuf wadde mabɓe Seydi Saar konngol arte maɗa inchallahu taala machallah way ceerno Khalidou ɗum way kono cosoho goto jannoɗo Yasine mataw barmi ñebbe uuri tan o saayi ɗum de ɗum ene siiri koye ñebbe falo kaaren ngo ɗum noon ko noon taway ceerno Abdullaahi Sih Yusuf ferɓitimo o yani caggal Yusuf liɓimo holɗo ɓe battidi eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol e mbiɗa noon caggal o liɓimo wuli jawde nde Yusuf liɓimo nde Yusuf heɓɓiti wi onon dentala abraniyankoɓe oɗon gaaƴo oɗon cikka hay goto ɓurani on hewde doole minen kala kewɗo doole so ari wiɗa min ɗo ko ɗo haɗata cikkoton ko onon tan jogui doole ɓe ganda oɗo ko kamɓe mum jiidi baba ha joni ɓe ganda ko Yusuf wi onon cikkoton onon kana annaɓe abraniyankoɓe ala ɓurɗon hewde doole ko ɗum addi on ɗo joni ƴeewa no mbaɗɗon so tawi ko doole cikkon ɗon kam doole ala ko gasi joni ƴeewe feere wonde ɗum waɗi nden ɓe jii ko jippaniɓe ko jippanimaɓe ɓe dañani koɓe jinno ko ɓe jankini ɓe koyni koye mabɓe ko ɗo ɓe keɓɓitiɓe bi ma laamɗo hema laamɗo minen de min jiiɗi ko balla min gello cukalel ene jogui nayejo mawɗo ko ɗo ɓe gaddingol konngol ɓe ɓeydi yankinade Yusuf wi jalteɗo soɗon jiiɗi jaam so tawi noon on cohlani jaam o ko wawi yande mum fof ko onon jandine koye mon ko ɓuuri wonde gonga ƴette lawol jahon oɗo min tawi e bagage makko kakel amen min nanguimo ha laala jeehe so jeehi mbiyon bammon o tawama omo ƴetti hunde mo waɗe dimgal makko o jagguirama ɗum gasi
ko mbatton ɗo jeehe so tawi wona ɗum de ko wawi kewde foof wasata wodano tinirɗon ɗum de. ɗum waɗi ɓe jeehi ɓe jalti wuuro ngo kadi ha ɓe jeehi caggal wuuro. mawɗo mabɓe wiyama ko raw bil wiyama ala ko yahuda. o wi joni onon ko ni kotirton mbete on gandano bammon jaggino aadi nde garten ɗe baba jaggino e men aadi o wino yen gonken artiroɓe oɗo Bunyamin te on gondiri Allah wonde kon artiroɓe mo te oɗon gandi won gofol ngol banno ɗen en nawino Yusuf mbiden enen gartira en gartiran Yusuf ko en mbaɗi ɗen golle bonɗe. joni gadden oɗo kadi goppen ɗum ɗo min de ɗum kam mi wawa rondade ɗum. so tawi pelliɗon ko hodde en jadane Bunyamin min mi wawa hodde mi wawa hodde mi yaltata ndiɗo leydi mi yaltata ndi leydi ha Allah yamira baba nela e yam yomi ar walla Allah ñawanami miñamo ɓoccito min garta nde wonde Allah ɓuuri wawde ñawde e ñawoɓe. Allah ɓuni nunɗuɗo min mi wawa yaade mi wawa hotirde ni to baba. ko heddi ko onon jeehe dutteɗe to baba. so jeehi mbiyonmo ɓinguel ma de baba o wujji o nanggama minan noon min ceedaki sowona ko Allah holli min e guite amen ɗeɗo koɓe mbiruno min wujjama ko min ƴeewi foof tawaka e dimle amen tawako e dimgal makko. so jeehi mbiyani baba mbiya min jiiri ko guite amen koye guite amen min jiiri. joni noon ko laaɓi ko ɓiye wujji o nanggama min mbaɗi hunde foof min pellitino haɓede hen kono min ɓuurama doole. joni noon min garti ƴewon ko baba haalata min noon mi yahani min ko ɗo keddotomi leydi he gueɗe ɗiɗi baba nela e yam yomi ar ko kañum neli ɗum nde ne wawi nawrdemi walla miñiraguel men guel ɓoccito min garta. so wona ɗum min mi yaltan ndi leydi Seydi Saar. ɗum noon mi artirema konngol inchallahu taala. ceerno Abdullaahi Sih ɗo gartiyam ɗo konngol eɗen mbasiyo koye men enen foof ganden kala ko mbaɗen hakkude men Allah lebtireɗen ɗum. ƴeew ɓeɗo henna koɓe lebti miñiɓe Yusuf ko ɗum jeeyi sababu Allah ene lebtira ɓe dani henna ha koɓe mbaɗi ko ɓe jiira ɗum guite mabɓe. ɗum firti noon goto men kala yo teddin goɗɗo hormo goɗɗo. ceerno Kaliidu tiiɗi satti ɓe kutorima tikke ɓe kutorima yasinaji ɓe kutorima sembe ɓe donki ɓe pelliti jebbilade gam hoodde ɗo ɗo ɓe kotata ɗo nde ɓe jetti nde holno mbadde bammaɓɓe holko bammaɓe wiɓe e holko ɓe mbi bammaɓe ceerno Kaliidu. eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa joni noon nde ɓe jetti bammaɓe holno ɓe jettori. oɗo rawbil kalnoɗo kaɗo haala yo yaltata leydi Misra kamɓe yooɓe koot ɓe jeehi ɓe goppimo ɗon ɓe ñaguimomo tan yo ar ɓe jaaha o jaɓani. ɓe jeehi ɓe jetti babiraɗo o nde ɓe jetti babiraɗo o tan babiraɗo yiyani Bunyamin o wi to miñiraguel mon woni ɓe kaali haala ka mawɗo o haalno ka baba miñiraguel amen wujji nde ngel wujji nde ngel jaggama ngel nanguirama guyka. babiraɗo wi kalne kam goɗɗum. ɓe keɓɓiti ɓe mbi baba lamdo wuro ngo min gonno ngo nelaɗo to min gonnoɗo wuro ɗo min mbalnoɗo lamdo ɓen wonɓe ɗon ɓe ɓen gandi. ɓe mbi kadi sete momin jaaduno saabi kamɓe ɓiɓɓe Yaquɓe koɓe 12 ngol lawol ɓe gonno adana koɓe 10 lawol cakkitigol Bunyamin ne yaade e mabɓe ɓe goni 12 kono ɗo ɓe jahata 12 ɗo haɓe jaadi e yimɓe wuro ɓeɓe koddi ɓe ɓen ene jaaha ene comoyo ɓe jaade e ɓen yoga hen ne mballa ɓe ɓe ene como. ɓe keɓɓiri ɓe mbi ay min jaaduno jeeyaɓe e wuuro men ɗoɓe lamɗo ɓen Kanaan naɓe hay ɓen ne gandi hoddiɓe men ɓeɗo ɓe min jaaduno lamɗo nodduɓe namdoraɓe ganda minen komin gonɗuɓe komin kaali ko. o wujji o nanguirama guyka ɓe nanguimo ɓe nawtimo to Misra to. annabi Yaquɓe heɓɓiti wi ɗaccu kay pittali mon ɓerɗe mon cinkani on hunde golle bonɗe kadi on golli
ɗum ɗo wona joni fuɗɗi guidi ɗon wadde ɗum koye mawni ko Yusuf miñiraguel mum gonguel nguel koye nguel guiduno ɗum wadde ɗum joni noon kankone on mbaɗi ɗum ɗo on mbaɗi gollima ko gollun ɗon Yusuf joni heddi tan ko muñal jongal aha mi muñat tan hankkadi ala ko mbawmi ɗum ɗo mi muñat tan ene wawi Allah addanamiɓe kamɓe ɗiɗo foof Bunyamin joni jaaɗo e Yusuf gadinoɗo yaade guila duuɓi ɓoyɗi o kamɓe foof ene wawi Allah addanamiɓe nde wonde Allah ko gando e alhaalam Allah ko karallo e golle muɗum joni baasi ala jeehe wona mbinon ɓe gondi ko wona mbinon ko gujuɗo nanga joni jeehe min ko muñal tan waɗɗi kam hande o mami muñ mami wallitoro muñal hankkadi ko muñal tan waɗɗi kam hankkadi gomi ɗo joni onon jeehe goɗɗoɗe kam eyyi ene wawi Allah addanamiɓe maɓe gar kamɓe ɗiɗo foof so hawre welede Allah maɓe gar kono noon wiyama kanko Yaquba alayhi salam Allah subhanahu wa taala ƴellitanimo to banggue birnide wonde ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓe foof ene guuri hay batte heɓaniɓe hay hunde heɓaniɓe te kadi Allah fodanimo hollimo to banggue birnide ma o hawrit e mabɓe kamɓe foof kamɓe ɗiɗo foof kono noon Allah yamirimo yo suud woto feññinan ɗum sukaɓeɓe woto feññinan ɗum hay goto yo mofte ɓerde makko kono ma o yiide e mabɓe o mayataɓe jiitani Allah habirimo ɗum to banggue ko suuɗi ko waɗi sababu o wi ene wawi Allah addanamiɓe kamɓe ɗiɗo foof ko ɗum woni sababu konngol ngol ɗum waɗi sababu o haali ngol ɗo konngol Allah hollimo e birnide wonde kamɓe ɗiɗo foof koɓe artoɓe ko kawis mawɗo Seydi Saar ko ni ɓe mbaddi nde ɓe jetti ko ɗum ɗo ɓe kalde babiraɗo Seydi Saar ɗum noon ɓe artirema konngol inchallahu taala est ce que aduna koɗe annabi Yaquba tampi no feewi ceerno Abdullaahi Sih caggal ɓe kaali ɗum sunu mawɗo heeɓimo haw haaɓi o rutini kala faade Allah subhanahu wa taala ko ɗon wiya guite makko jeehi caggal nde baaba o wumi ceerno Abdullaahi Sih ɗo hankkadi hoɗon mbaɗi ɓe jotti tan ɓe jebbili walla ɓe cakku ɓe jokku cakkude peeje ceerno Khalid ay Seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa ɗon on saaha holno golle mabɓe jokkori saabi ɓe kalni babiraɗo o haala ka babiraɗo wi joni ko muñal tan joni ɓe joti tan ɓe ndeeƴi walla holno mbaɗi mbiɗa eyyi ay ɗon ɗo babiraɗo o wiɓe ni nde babiraɗo joñiɓe ha woɗɗi seeɗa woppi ko haaldanno e mabɓe joñi banggue babiraɗo wone wayde babiraɗo noddi ya mette ya sunno kewɗo ya sunno e oɗo ɓiyam Yusuf sunno makko Yusuf deeƴino kono noon sababu nde Bunyamin ko on o wafnortono ko on o wallitortono yewede makko Yusuf hay sunno on wawa hokkudemo ko heɓanno Yusuf ko foof ene hokkamo hen feccere so heeɓino hen feccere nden feccere wona sababu o daña muñje feccere nde o dañani heddini nde joni hay feccere nde o dañiranno muñal ceerigo hakkude makko Yusuf nden ɗon feccere kadi nanggama joni noon ɗum woni sababu sunno makko mawɗo mo jogino Yusuf adana gustinoɗo o sababu nde miñiraɗo nangga on ɗon sunno arti e makko wonti kadi ɗo wonno walla ɗo ɓuuri ko ɓuuri ɗo wonno ɗum waɗi sababu o addi bojji on e wayde ya mette e oɗo ɓiyam Yusuf ya mette e Yusuf ya mette e Yusuf ya mette min koye mi tampi on saaha noon guite ɗe aɗa andi ɓaleri ndi woni ko hakkude ɓaleri ndi eggi ndi ngabboyi dow hankkadi a wawa yidde ɓaleri guite makko kanko annabi Yaqub on saaha a wawa yidde ɗum a wawa yidde hankkadi ɓaleri guite makko ɓaleri ndi pop iwi heddi ko ranwi tan sababu nde bojji makko ɗo wayata ɗo tan ɓaleri ndi ngabbi ha laaɓi ndi natti yiyede heddi sa are makko jiyata tan ko daneri o natti yiide
hay seeɗo natti yide sabi sunno o hebbinama mette o dañi mette ɓe gaddanimo ñamde on saaha noon o mahoy suudu wondu caggal galle suudu ndu ganduɗa ene joñi galle mabɓe sa ari sa tawi toon suudu ndu a wiyata oɗo kodda e nduɗo suudu koye galle he jeeya o inniri suudu ndu suudu sunno koye nduɗo suudu addunimo made ndu ko suudu sunno omo yiiɗi joñade hen sibi sunno mo jogui e metta kewɗe e makko o joño nduɗo suudu taw hay goto o wondata toon kono noon aɓe gaddanamo ñamde fini ɓiyi ko debbo o addanimo ñamde yidde debbo goto o jogui en kalinomo on nde addanimo ñamde hongi bafal ngal o andano noon ko on o sikkanno ko ɓiɓɓe makko worɓe ɓe o wi mi sohlani on woto guddite jeehe hajuji mon jeehe ɓiɗɗo o wi ko min baba wona kamɓe ko min o ari o uddiri o wi ko cohluɗa o wi gaddanmama ko ñamde ɓiɗɗo to yi guite ɗewɗo oɗon o tawi ɓaleri ala hen babiraɗo ne yahane membo o wulli to wulli ɗo noon sukaɓe wonnoɓe nder galle ɓe poof gaari ɓesgu makko fof ari kanko Yaquba on saaha mo jogui taniraɓe ne mbayno leydi kamɓe fof ɓe gaari nde ɓe gaari tan ɓe daarimo ene yurmini no fewi jeeɗo so tawi gonga ceerno Abdullaahi Saar seydi Saar nartere makko konngol inchallah ceerno Khalid ene fof en ngala ɗo konngol ko ɗum hulɓini yurmini annabi Yusuf annabi Yaquba ene jangguina en hande yimɓe hewɓe ene mayata ko ɓumen ɓiɓɓe mumen mbari ɗumen ha tenti aɗa ɗumen hande o jeeya babiraɗen jooɗi ene daara ɓiɓɓe mum pina ɓe calmintamo ɓe laaratamo te ɓe pewjantamo ko moƴƴi ko boni tan ñande fof ɓe gaddantamo koko boni yeeso makko mette kew makko haw maaya yummiraɗo ne ko noon yo Allah rokku en jibindiken moƴƴana men ɗum ɗo ne ko heeɓi annabi Yaquba ko pap ko ɓeɗe sukaɓe no pewjinata Yusuf haɓe beddoyi ɗum naate baba o ha wonten wiɗo hene ceeɗe ceerno Abdullaay Sih mi yurmini sanne wallahi no yurmini holno ɗam ɗo gumdam ardi e makko taw en gandi bojji kewɗi ene jeeya sababu neɗɗo gumde ceerno Abdullaay Sih eyyi seydi Saar wondi ko hunde nde ne yurmini no fewi ɗum ɗo way kono aɗa tawa ni so tawi aɗa haala ɗum way kono aɗa tawa ni ko yeeso ma sukaɓe gaari daari yeeso makko kanko baba o ɓe gaari ɓe daari yeeso makko ɓe daari guite ɗe ɓe tawi guite ɗe ko yiyanno ko iwi kamɓe fof ɓe gulli ɓe gone woyde ɓe mbi gona wiide baba wumi baba wumi baba wumi yoga e mabɓe keɓɓiti mbi baba an de a serata aɗa siftoro oɗo Yusuf ha a woni ñawɗo a woni donkiɗɗo ha aɗana jogori laatade jeeɗa koye mayɓe ɗum ɗo nene jogori wardema baba ɗum ɗo jogori ittude fittanu ma ndu ɗon o heɓɓiti o wi min gullittomi mettam ɗe gullittomi sunno mo cunimi o ko fewde e Allah wona goɗɗo gullitimi gullitimi sunnam oɗo tan ko Allah subhanahu wa ta'ala o wumi guite ɗe jeehi ha laaɓi hay batte o yiyata kanko annabi Yaquba o wumi ko duuɓi jeegom omo wumi o yiyata kanko annabi Yaquba e nder bojji makko ɗi mo heeɓi banggue makko omo wullito Allah subhanahu wa ta'ala Jibrilu alayhi salamu ari e makko Jibrilu are makko Jibrilu wimo ehema Yaquba an kam holko nawi guite ma ɗe ha nattuɗa yiide so ɗum ɓenni mboɗo namdima kadi holko turi keesi maki nattuɗa wawde foccade keesi maki turima no fewi holko turi keesi maki Yaquba wi so tawi de ko bojji so tawi ɗo ko guitam ɗe ko nawi ɗum ko bojji ɗe goyannomi Yusuf ɓinguel am mbiyetengel Yusuf
mi wayannomo tan ko goyannomomi ko ɗum nawi guitam ɗe ha nattumi yiite. So tawi noon koko keccam ki turi koko ɓooyani no feewi, miñiragel makko biyetegel Bunyamin ko on dardanno momi, ko on Allah waɗanno kam mboɗo wawi muñde ko heewi wasde yiidemi Yusuf sababu no maggel. Kangel ngel jaggama ɗum waɗi sababu kesam ki turi. Jibril yeehi, nde Jibril yeehi ɓoyani Jibril arti. Jibril wi Yaquba Allah ne salminma, aha Allah ne salminma. Caggal salminado Allah wima mbete an a hersata wullitade ko wona Allah. Ko ɗum waɗi sababu konngol o wi min gullittomi mettamɗe sunna mo ko Allah subhanahu wa taala wona goɗɗo. Yaquba noon o felirama wat ko wulliti ko, o feldaka wonde e ɗum boni. Addan ɗum felede ko hen saaha neɗɗo wonɗo tolnoto e Allah, won gollal ngal o waɗata o fele taw won baɗannoɗo ɗum mantire golle ɗe. Mi sikki ɗum ne famni. Sa ƴeewi liggotoɗo assemblée, liggotoɗo galle président e liggotoɗo e dow lawol, liggotoɗo laabi ɗo otoji ndewata, kamɓe fof ɓe mbiyata ko ɓe dawi fof ko dawol kay. Kono noon dawɗo galle président o waɗata ko comci ɗi ganduɗa jiida e dawo e lawol o, kamɓe fof koɓe dawɓe goto fof ko dawol mum jogui. Kono noon dawɗo galle président o so dawri comci ɗi o e dawrata, sa renaki tan ñande hen mi sikkani somo naata galle lamorgo wona. Walla mi addanma yeru goɗɗo, neɗɗo mo wonano celluɗo no fewi, mo ɓornotono ko comci, jara o ɓandu meeru taw ko mawɗo de, noon tan o andira ko haqqille ono wirni. O fini subaka goto o waɗi pantulo, o waɗi simis, o jaggi kuɗol cigarette mo jawina, o wirtimama mbiyatamo i jaam on koye kaari hande koye o waɗi fayida koye, hande koye o moƴƴiti koye, taw noon omo jogui guiƴi ko en nene wuuro he cuusa wadde ko waɗi ko. So mbaɗi ɓornantiri waɗiri ni, jagguima kuɗol cigarette, ene jawina, ene jaa duuɓi 60 walla 55, ɓen ko felleteɓe. Ko noon wayi ko ɗum addani Yaquba felede, kono wona ko waɗi ko ne boni. E woddiri Allah kanko e maleyka o ɓe kaldi kaɗo haala Seydi Saar. Mi artirema konngol inchallahu taala. ceerno Abdullaahi Sih mawɗo goto en gandinomo Gabo, o wonno ko leydi Côte d'Ivoire, mo wonde galle makko suka makko kala ko Sénégal najo, ko jangguɗo kadi ko ceernajo, omo nawdi hen fannuji ɗi kala. Nde gaare Côte d'Ivoire nde waɗi, o nawti galle o kanko o rewi lawol less, o natiri leydi Gabo ko Cameroun. Nde o nanga frontiére Cameroun nde, haala kam mawni no fewi. ɓe mbima aɗa janggi, aɗa jogui diplôme mo joguiɗa, aɗa jogui gandal ngal joguiɗa ngal, aɗa wujjito aɗa naata, foti wadde ɗum komo anda wona an. ɓayde an aɗa andi loi tene a waɗi ɗum, lawol ko yente ma firti wonko gando waɗata feele taw ganduɗa mo anda so waɗi feletaki. Ko ɗum jeeyi sababu kanko Yaquba o fela e ndiɗo hen mbaɗi. ceerno Abdullaahi Sih Yaquba wumi nana wonde gumdam mum. Yusuf yeehi, Bunyamin yeehi, hol feere makko joni kanko annabi Yaquba. Eyyi Seydi Saar mi salminima lawol gongol. Joni noon mbiɗa holno Yaquba holno jokki golle makko, walla ko ɗon tan o deeƴi ha Yusuf ari, walla holno wayi. Seydi Saar mi salminima enen foof ɗo gonɗen ɗo ɓerɗe ɗe koko kewi. Nde won noon Yusuf so tawi aɗa haala makko alay saago a dillat, welma mettuma. Nde wonde anduɓe hewɓe kaali mbi saɗa jogui sunno tan ya hetto Yusuf, sa hettima Yusuf a andi golol makko a hayti sunade, saabi kala ko dañƴa sunno a yettora ko Yusuf. Joni noon ɗo kanko Yaquba caggal ɗum o noddi sukaɓe makko ɓe foof, o noddi sukaɓe ɓe o wiɓe ko mbaɗanmi ɗo ko mbiɗa andi e Allah kon ganda, saabi
ko miijoromi Yusuf ñande mboɗo waya ko ñande fof ko cikkoɗon ko mayoɗo min mboɗande o mayani sibi goo mi haalde Azraïl wi meeɗa tamde inde biyeteɗo Yusuf ɗiɗi koyɗol Yusuf hoyɗuno ɗo ngol alay sago ngol wooda enen fof en cujjanamo mbeɗa andi Yusuf no guuri mayani mbeɗa andi omo wuuri o mayani mbeɗa andi to Allah kon ganda o noon caggal ɗum o wi gaare ga woɗo jiiɗi jewtan mine moon o noddi ɓesgu makko fof kanko Yaqub o wiɓe gaare jimmi ko jahon duttoɗon Misra so jeehi Misra jehon ñukkinde yaade habaru Yusuf e habaru Bunyamin Yusuf e musidɗo muɗum jeehe ɗaɓɓoye labtidade habaruji mabɓe ay ɗo jiiron ɗo Yusuf ene wuuri jeehe ƴeewoye Yusuf e Bunyamin fof ñukkindeɗe habaruji mabɓe alhaaliji mabɓe ene wawi son jeehi toon tan keɓon ko laaɓi e mabɓe kamɓe ɗiɗi fof hoddiri Allah kono ɗum ɗo ko haadi taw o yindiri e malayika tamo pittali kanko Yaquba o wi mbete a meeɗi tamde fittano ɓiyam biyeteɗo Yusuf o malayika wima ala meeɗa ko caggal ɗum o noddiɓe o wiɓe garami haala noon jeehe ƴeewoye ñukkindeɗe miñirakon moɗon ene wawi Allah waɗa peeji jiyomɓe woto pipteɗe yurmeende Allah gande koye fiftota ko yurmeende Allah sowona yimɓe yedduɓe Allah onon noon woto pipteɗe yurmeende Allah gare mi nela on jahon Misra jahon ƴeewoyon miñirakon mon kon min de ko ɗum noddirmi on ko ɗum kadi woni ko jinmi mbaɗon ko haalniɓe kana haala ɓe nani ɓe mbi aha min jaaɓi ɗum noon ɓayde ko noon mbiɗa caɗele ngala min jaaɓi joni kebloɗen jehen mbaɗen ko baaba wi ko ɓe goni e heblade to ɓe kebloto ɗo kanko Yaqub o noddi goto e tani ko en o wiya addoy ɗo windete eko windirte on addoy o wi ara mboɗo yiɗi winduɗo lettere on saaha kanko Yaqub o yiyata o wi mbeɗa haala aɗa winda mbeɗa haala aɗa winda kala ko kalmi binda komi haalani fof mbasa windude o windi lettere o totti sukaɓeɓe o wi ɓe jaa Misra ɓe ƴewya habaru miñiraɓeɓe soɓe jettima noon lettere o yoɓe dokku lamɗo o kanko nabiyallah Yaqub ko ni o wi Seydi Saar mi artirema konngol est ce que Misra woni Égypte eɗen gandi ko leydi mawdi hande ardi e nder Qur'anul Karim laabi kewɗi ceerno Abdullaahi Sih baaba o windi lettere o fayi koto Misra fayi koye lamɗo Misra holko windi e lettere o amin jiiɗi gandinamin ɗum amin jiiɗi kadi andude ko woni lettere he ko ceerno Abdullaahi Sih bisimilla maɗa eyyi Seydi Saar eyyi mbina holko winde e lettere he oɗon jiiɗi andude holko winda e oɗo lettere tedduɗo tigui eyyi haali gonga eyyi lettre o kanko nabiyullah Yaqub nde o noddi sukaɓe o wi gare jeehe o itti lettre o tottiɓe o wi oɗo lettere so jeehi dokke lamɗo o holko winda e lettere he mbiɗa ceerno Abdullaahi Saar lettere o winda hen oɗo lettere immi ko e min biyeteɗo Yaqub mo ganduɗa ko dewowo Allah min jibinimi ko biyeteɗo Ishaqa on ko kirse Allah ko janoɗo ha lelnani hirse Ishaqa o jibin ɗum ko Ibrahima on ko sehil Allah oɗo lettere noon ko yam immi min biyeteɗo Yaquba ɓi Ishaqa ɓi Ibrahima sehil Allah Yaquba dewowo Allah ɓi Ishaqa kirse Allah ɓi annabi Ibrahima sehil Allah lettere ko yam ummi min lettere o fayi koye lamɗo Misra an ko e ma
lettre o fayi. Caggal kaɗo haala mboɗo yiɗi haalandema gueɗel seeɗa heewani. So ayi minen ɓe jiiɗa ɓe komin yimɓe galle ɓe ganduɗa Allah wakkili e amen jarabuyeji kewɗi pawama e dow amen. So tawi ko mamam biyeteɗo Ibrahima on ko jatam, on juuɗe makko e koyɗe makko fof kaɓɓama ha tiiɗi, o wedda e nder jeygol. Galla amen ko toon fuɗɗi, on dañi ɗum haɓɓama ha tiiɗi juuɗe e koyɗe, wedda e nder jeygol, kono o muñi wonande yamirore Allah. On ko jatam, on jibini mamam jibinɗo babam o. So tawi noon ko mamam jibinɗo babam o biyeteɗo Ismaila, on e mamam jibinɗo babam o jiidi baba, on ko bappaño mum babam. On de jarribama weddoyede ladde taw ko pamɗuɗo duuɓi ala no foti, kañum e yummum ɓe jaltina galle ɓe beddoya kono ko e yamirore Allah, on ne kadi muñi e yamirore Allah. So tawi noon ko bamum babam mamam jibinɗo babam biyeteɗo Isahaga o, on jarribama to banggue kirse ha laaɓi lalna e hoƴƴudu makko, on saaha Allah sotirimo jawdi, ittanimo jawdi aljanna, sababu nde o jaaɓi ɗoftade yamirore Allah. So tawi noon ko min kaldo e ma bindude lettere o, mboɗo joguino ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɓuuri yiɗede e sukaɓam fof, on noon miñi ko en jaadi e makko to banggue jeeri, ɓe garti ɗo henna ɓe gaddi wutte makko ene moƴƴina ƴiƴam, ɓe mbi wonde ko boyi ñamimo. Joni noon ɗum woppanimi ha ɗo gonmi ɗo, guitam fof jeehimi natti yiide. Caggal ɗum mboɗo joguino miñi ko ɓiɗɗo goɗɗo on ko miñi ko, on woni mo ganduɗa kamɓe jiidi yummo goto, on wonnoɗo am ɗo mbeɗa wafnoro ɗum yeewe damde jewɗumi mawni ko o. In joni noon o yaade e mawni ko en toon, an lamɗo a jaggi on a dumbi ɗum, a aaƴima a sikki wonde kanko ko gujjuɗo. Minen noon ko min yimɓe galle ɓe ganduɗa min gujjata min jibinta gujjo, min gujjata min jibinta gujjo. Sa ruttimo yam a jarama, ko ɗum nde jimmi, ballaka mo arta gaayi, walla ɓiyamo arta e yam, ko ɗum jinmi, ko ɗum ñaguimami. So tawi noon a jaɓani o arta e yam, mami huuɗe kuddi ndi woppatama an, ndi woppata ko jogorɗa jibinoyde, ndi woppata ko ɗum jogori jibinoyde, ndi woppata ha yettoyo jeeɗiɗo kene yaltoyo eko yaltoyo ma kuddi ndi yettoyo, ano eko jibinɗa eko ɗum jibini eko ɗum kadi jibini ha yettoyo leƴƴi jeeɗiɗi ma kuddi ndi yettoyo toon, sa woppanimo warti. Ko ɗum ɗo woni ko winda e lettere Seydi Saar, konngol artema inchallahu taala. machallah, est ce que hankkadi no felliti yaltinde armeji makko o haaɓi o tampi. Ceerno Kaliidu Abdullaay Sih, kitale kokke heege waɗi e kala bangeji, ɓe tampi ɓe keyɗi ɓe gumi tene kadi hakkude maɓɓe bammaɓe hankkadi hoolare gasi. Joni ɓe ƴettiɓe lettere o ɓe jeehi ɓe nawi to lamɗo o, nde ɓe jetti ɓe gaddi ɓattake o, holko ɓe kaldi e lamɗo o caggal nde heege memi ɓe ceerno Kaliidu. Eyyi Seydi Saar, mi salminima. Mbiɗa joni on gandi ko windino e lettere he ko, on gandi ko windino e lettere ko, joni jiɗɗon andude ko kamɓe wadde ngol lawol tataɓiyol nde ɓe jetti Yusuf holno ɓe jettori. A jarama Seydi Saar, weltanimama no fewi. Nde ɓe gari eɓe gaddi lettere o, ɓe gaddi ɓatake o, ɓe jetti ɓe naati galle lamɗo tan, kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe. Ɓe mbi eyma lamɗo, hade mabɓe rokkudemo lettere o, memi minen e koreji amen e ɓesguji amen heege bonge. Aɗa ɓe gaddanno ko haalis haɓe como, ngol ɗo lawol ɓe ngala haalis, ɓe gaddi ko kalis mo ganduɗa natti ñamede, kalis nattuɗo ñamede. Eyyi no ñamirten joni CFA ni, CFA natta ñamede, kalis goɗɗo ara, joni noon neɗɗo o mofta CFA ha yetto nokku, wala ko ñaam o yaltina CFA o, ɓe jaltina kalis mo ganduɗa saaha mum ɓenni natti ñamede. Ɓe gari
ɓe mbi lamɗo minen de min dañi tampere yettima galleji amen min jii heege bonge min natti dañde ko min ñaami min gari noon min gaddi haalis mo ganduɗa natti nafde natti ñamede min ñaaguimama ya ɓetan min komin ñamoyi jurmoɗa min tan tinno sakko min saabi Allah ne yoɓa cakkiɗo Allah ne hokka ɗum baraji min ñaaguimama ya sakko min ɓe guitti lettre o noon ɓe dokki Yusuf ko ɗon min guitti lettre o ɓe mbimo aha ɗum ɗo noon ko baabi amen windi o wi yomin dokke ɗum ɗo ɗone ɗon o hoɓɓiti ɓataake o o weɗɗitimo o jiimi hen nde o jiimi hen o jangi ko kalanmami ɗo ko Yaquba haalno ko foof o jiimi hen o jangi o rewni hen guite makko ha laaɓi nden Yusuf jangi oɗo lettere ɗon to woni ɗo o ronki jaggude gonɗi makko guite ɗe goni e tobde ene waama gonɗi on saaha muñal makko natti woodde muñal makko famɗiti ɗon e ɗon o wi hankadi ne yonti mi feññina hooram mi wawa muñde hankadi mi natti wawde muñde hankadin ko ɗon holko o rewni hen o wi mawniraɓe mbete oɗon gandi ko bannoɗon mawnon oya mo mbino noon ko mayinoɗo Yusuf biyeteɗo Yusuf o mo mbinoɗon Yusuf o oɗon gandi ko bannoɗon mo banggue piggal e banggue jeeygu e ko nandi hen oɗon gandi ko bannoɗon mo oɗon gandi ko bannoɗon gollal gongal ceerduɗonmo e miñiko mo jiide yumma goto on saaha noon on ganda oɗon jogui majjere nde ganduɗa on ganda ko mbatton ko jogude jibinoyde o haali ɗiɗo haalullaji on lefti Yusuf on piinomo on ɗeɓino wardemo kadi on ceerdimo e miñiko mo jiidi yumma goto on goto jogui mo jiidi yumma momo darde yumma onon kon majjunoɓe on ganda gollal ngal mbawɗon gollude foof ko ngal jogori hokkoydemo ko gaññoɗon ko on ganda ɗum bete oɗon gandi ko bannoɗon oɗon mbawi haalandemi ko bannoɗon ko ɗo ɓe keɓɓitiɓe mbimo mete ko an woni Yusuf ko an woni Yusuf mate sabi ko haalɗo ko so tawi o wona Yusuf goɗɗo wawa haalde kaɗo haala tawaka anda wawa haalde kaɗo haala o wi aha ko Yusuf kaldo toon ɗo ko min woni Yusuf Bunyamin ne wonno sara makko tan kanko Yusuf o fooɗi Bunyamin o ɓattini hoore makko o wi oɗo ko musidɗam minen jiidi yummo e baaba aha Allah moƴƴini min noon Allah renditini min nde wonde kala on kulɗo Allah o muñi kala ko yettotomo kala ko heɓetamo Allah kam yeɓota ko jobdi moƴƴinɗo golle ko ni woni no ɓe mbaddi Seydi Saar mi artirema konngol inchallahu taala est ce que ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ndeysan est ce que aduna ceerno Kaliidu mbaɗanni hannde ko ɗo katen so Allah jaaɓi hannde kadi en gaynata Yusuf ɗum noon konngol ma mbaynigo so Allah jaaɓi ñalawma janggo kadi ƴeewen nayade e Yusuf en wawi hankkadi ni pooloyen so Allahu lamɗo jaaɓi ceerno Kaliidu bisimilla maɗa eyyi Seydi Saar mi salminima mi weltanimama no feewi mboɗandi kadi hannde ko ɗo kaɗeten Yusuf gasani so hawre welede Allah kadi janggo jokken Yusuf so hawre welede Allah eyyi ko ni de Yusuf de ko ni wayi habaru makko no mawni hay ko kalten ɗo ko eɗen diwa hen ko yoni so wona ɗum en ɓooyat hen no feewi eyyi ko noon tan ko Allah hokkimo ɗum noon darnen ɗo kadi so hawre welede Allah janggo so Allah hokki en tawede e jaam inchallahu taala jokken Yusuf ha yetto so hawre welede Allah tawi Allah hokki en janggo yettinde ene wawi Allah hokki en fartan e wawde yettinde inchallahu taala ene ɗamini janggo ene wawi yettade ɗum noon ko noon koye ba foof koye bawɗe Allah e moƴƴere makko en jetti dendagal hettiyankoɓe en calmini jinnaɓe men en calmini bandiraɓe foof en calmini julɓe foof en duwanimaɓe moƴƴere oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah jaɓanen kala ko golla kala ko tata yo Allah yaafo Seydi Saar mi salminima mi juurima mi weltanimama ɗum noon konngol artema inchallahu taala yo Allah ken hawde janggo e on saaha kadi jokken golle inchallahu taala ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Kaliidu Abdullaay Sih to cuuɗi men sorigo inchallahu taala jarama يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي
a jarama ceerno Kaliidu Abdullaay Sih golle ma jooɗi peewi gandal ma lamgal labtugal machallah mbaɗɗaɓe ni hankkadi ni yimɓe paami tigui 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 holiyo gonnoɗo annabi Yusuf gurdam annabi Yusuf ɗo wedduno e woyndu ha oɗo ñalawma hannde mo jaraten musidɓe mum worɓe nana yeeso mum ɓe ganditi ko Yusuf andiniɓe hoore mum so Allah jaaɓi inchallah ma en jokku ha yettoyo bam makko ha no gueɗe ɗe kala jaruno so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon musidɓe tedduɓe aadi men enen kala ko janggo so Allahu lamɗo haaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe